ngam waylude ndema e nyawdude caɗele jowitiɗe e bangal nyamanteeri bayleteɗi ɗi e nder Afrique ko ma darnde hesere adde e wiide hoorejo Sénégal Bassirou Diomaye Faye. Pour transformer durablement l'agriculture ngam waylude e gongo ndema ka ko alay sago mbaɗeni kalifi kewɗo e hesɗe tindi kutorɗe men ɗe kono kadi e peeji demirɗi ɗe ɓeydugol awdi ndi heɓde ndiyam ɗam e timmal kono kadi e wadde feeri ha ndemanteri ndi wawa waylede e dowri ndi kono kadi e hutorade karale kese ɗe e majjum. La digitalisation. Afrique sohli ko golle e dusde yimɓe remoɓe ko ni wi Djiby Hamady Sow ko demowo arnoɗo tawtorede jonde nde. Wadde hande soɓe yiɗi yo Afrique yaaru yeeso yonti hante yimɓe liggo par ce que depuis 1964 65 hikka laamuji men ne mbaɗa programme ne gadda ha joni développement ala commune foof nokku foof laamu ngu waɗa toon moyen yimɓe liggo wona ittude kasaɓe neɗɗo finance yo waɗe ala yoɓe addu matériel ɓe gadda tracteur ɓe gadda matériel ɓe gadda awdi yimɓe keɓe leyɗele ɓe liggo nokku fof yimɓe wonɓe ɗon ɓe walle ɓe liggo mais yimɓe nane ladde sukaɓe nane marché je heɓe jiiɗi liggade ɓe mbawa dande liggade yoɓe yahaɓe mi yiyaɓe ɓe walla ɓe waɗa financé ɓe liggo. Tummondiral ngal ma jokku ha ñande 5 ndu lewru to Diamniadio jewte ma mbaɗe jowitiɗe e ɗaɓɓude peeje kisal nguura e ko remete e nder Afrique. Ibrahima Niang, Dakar, RFI.